Fatoumata Sisawane. Yamde sappo e tati fawi silmaji sappo e jowi labeto Guinée ko on wakkati ɗon kadi fewndi e Banfora to Burkina Faso mi salmini on musidɓe tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde talata ñande sappo e ɗiɗi sappaɓuru hitande ujunaje ɗiɗi e nogay e goho koye o sayi ɗo wontideten ka taskara momin wowuɗo on tottama a konngol ko saɗi ko towli bisimilla mon fofo mom musidɓe en yewtay hande ko yowiti e ñawore wargo Thomas Sankara udditande hanki altine nattirade e kadi ñande nogay e jowi ndu lewru ɗo ko honno yiruɗon alhaali ñawore nde caggal nde timmi duuɓi 34 gila Thomas Sankara wara hara suudu ñawirdu Burkina Faso waway taƴude ñawore rewde sariya e ɓawo Blaise Compaoré e Hyacinthe Kafando ɓurɓe e tumede wargo hoore wonugol hoore mi wiyayno wargo kañum Thomas Sankara en tintida e nder silmaji jowi kono ado ɗum mi andintina on rewro gon kaka kowal temeɗɗe ɗiɗi e nogay e goho capanɗe jeeɗiɗi e jeegoo temeɗɗe jeegoo e capanɗe nayi e nayi sappo e ɗiɗi e capanɗe jeetati. En fuɗɗoray yewtere nden en lamɗe heɗiyankoɓe RFI fulfulde en fuɗɗoray taw Idi Pam mi yettima immorde Mauritanie a salminama Idi pharmacie mi salminima a holli wonde hiɗa mari lamdal hiɗa heɗa ka raɓɓiɗi e lamdal ngal wallahi mboɗo mari namdal andi ñawore Thomas Sankara wargo Thomas Sankara uddiri hanki nam ewa joni oɗon gandi kane mawɗo leydi kiiɗo nana Côte d'Ivoire ewa joni noon o hokkama toon nationalité nam joni noon woni namdalam beele so tawi junngo makko tawma ene mudde e wargo he beele Burkina Faso ene jogui hattan artirtemo o ñaawe walla ala nam ko ɗum ara woni lamdal ngal haray a jarama fota Idi Pam mi wontida e koɗo meɗen on ko jabano on kañum lamdal ngal Moussa Tall a salminama salamu aleykum fi fulfulde voilà mi andintina wondema ko Burkina Faso woni ko jooɗi ɗon kono o sayi ɗo hiɗon Mali haray on nani kañum lamdal o heɗiyankojo Idi Pam immorde Mauritanie e jabana en lamdal ngal aywa mi yetti on lamdal mum ko yiɗunomi hollitinde ni keŋan ɗono waregol Thomas Sankara muradu majjum wana fa jukko goɗɗo amma wo fa yimɓe heɓa goonga ndelle fay so kananke Blaise Compaoré kanko tuuma ɓuri tuumede e waruɓe o ɓen kanko ɓuri tuumede e waruɓe on ndelle fay so o wala ɗon no wawi gosede o heƴƴane duuɓi ko jukkete so o warti Burkina fuu o nangede gosu mum fuɗɗite ñawore nden fuɗɗite e dow hoore makko saria Burkina na hokki on laawol neɗɗo so wala ɗon fuu gose de so warti fuu gosu mum fuɗɗite ɗum wonno ko wiyata contumace ndelle fay so Blaise wala ɗon ma Hyacinthe Kafando wala ɗon naɓe wawi gosede saabu yimɓe 12 heddi na woni ɗon ɓen no wawi wallude goonga yiite so ɓe to waroyi hitande fu nde wari ɗum en no wawi gosu muɓen fuɗɗite nam kono noon woniri haray no wawe ñaawe haray mo landi kañum kadi si ñawoyama tawama wonde imo ko tumina konko gonga si tawi hara Côte d'Ivoire no hani wattudemo e juuɗe kañum Burkina Faso walla Burkina Faso no hani yandemo artiramo sokamo to Burkina Faso ko ɓuri hanude ka Côte d'Ivoire hokkita o Burkina sabu o adi e ɓi leydaku Burkina e ɓi leydaku Côte d'Ivoire donc hande wayna hono talki makko fu o talki Côte d'Ivoire ndelle o laatuɓe ɓi Côte d'Ivoire ley sarɗi muɗum hokkitata ɓi leydi muɗum gosire yaasi ndelle Burkina ka wala ko wawi sona lamɗo Côte d'Ivoire walla ɗum Blaise war
amma so ɓe ƴetti ɓe naari ɗum ɓuri nafude ɓe na ɓe waawi hokkitinde Blaise Burkina so tawi fa hannde Blaise ɓurani ɓe yigiraago hakkunde Côte d'Ivoire e Burkina ɗum na ɓe waawi salade wartirde hare ko wanno noon wonirri Moussa Tall a jarama kono mi accitaalima taw ɓaari Saykou Diallo kadi hewtidiɗo e lamdal heɗoɗen lamdal Saykou Diallo jabano ɗon e lamdal ngal Saykou Diallo a salminama hiɗa heɗaka lamdal min namdotomi ko faati Blaise ko namdal faade beele gouvernement Côte d'Ivoire mbel ɗum ko laawol sabu ɗum gandi Blaise ko baɗɗo ko boni ko borɗo wona goto wona ɗiɗo wari ko heewi beele laawol rokkimo moolade ga e Côte d'Ivoire sako mo hokke kayit jibinande beele ɗum kono yaade sariya malla yaadani sariya jarama ko wana no woniri haray Moussa Tall a nani lamdal Saykou Diallo kañum kadi hiɗa heɗa mi nani lamɗal ngal amma mi faamay woodi no waawi fuɗɗitinde na o faalete andude si tawi hara wano Blaise Compaoré mareede Côte d'Ivoire lutta toon si tawi ɗum no hondi e sariya jonnamo kaydi Côte d'Ivoire o wonta jibinande Côte d'Ivoire eynole ko mo tuumira bonnere to Burkina Faso oui ay ɗum ka yii hono no wiinomi noon a yii yimɓe na tindina en ke leyɗe wala yigiraaɓe leyɗe wodayna e muraduji hannde hakkunde Burkina e Côte d'Ivoire ko wodi hakkunde gelle ɗen na ɓuri Blaise ndelle monɗo fuu ennan naarde ko ɓuri nafude ɗum donc Côte d'Ivoire hannde wala hono ko tubaako wiyata intérêt yiyay intérêt muɗum e hokkitinde Blaise ndelle ɓe tampinta hoore maɓɓe sabu Blaise walli président Côte d'Ivoire wonɗo o e heɓude laamu muɗum ndelle ɓe yoppiran ɗum noon ni joomum en gelle ɗe monɗo fuu ƴaman ko haaja amma wona tila enen noon hara hiɗo mari tamaw e fe kañum nde ñaawore ko wiyete ko jugement par contumace ɓar sa daari hannde heewɓe no sikki tun wondema si ñaawore ɗen waɗi haray kañum Thomas haray kañum Blaise Compaoré no e leydi Côte d'Ivoire e no le mo tawa e tuuma ɓen ñaawore laaɓuɗe heɓotako e muɗum kono no yiruɗon ñaawore heɓoto sabu yimɓe sappo e ɗiɗo ɓe tuumaɓe ɓe monɗo fuu haali ko yi fa hannde seede en capanɗe jeɗɗo wonno ko ɗada e majjum yimɓe seediɓe anduɓe no Sankara warira yimɓe capanɗe jeɗɗo wonno ko hettinante ndelle ɓe fuu so ni hettinanama fuu batte Blaise e Hyacinthe Kafando wala ɗon hatta goonga o yiitede kono noon woniri Moussa Tall a weltanama fota e ñalle jam ka RFI fulfulde min jokkito yewtere nden min jaɓɓoto joni Harouna Paté immorde to Sénégal Harouna Paté a yettama min yetti on Fatimata Fissawan ko holko marɗa ko holla e fe kañum nde toɓɓere hannde ko fati e ñawore wargo Thomas Sankara enen en jiiruɗen ñawore nde rewani lawol saabu enen jiɗi idi foof mbasɗen yordinde ko jahangal toon e balɗe caggal sen duttimol Jefferin Diabry nam o yeehi Abidjan o yiidi he Alassane Dramane Ouattara e Blaise Compaoré hoore mum mo ngannduɗaa ko kañum tuuma enen tuumben hakkillaji holko ɓe namdoto Blaise Compaoré mete ɓe namdotomo ko holno yiɗiri ñaworede walla ko soɓe jooɗude makko ñawore holko foti haalde mata ko ɗum woni ko ɓe dokkatamo kono so wona ɗum en meeɗa neɗɗo na ñaawi ha para yehena jodde e ko wiyete huis clos tawa hay goto tawtoraka fodde 30 minutes ɓe kalda e makko holko ɓe jewtitta e makko on fotani te noɓe jinno ñawore goonga ɓe mbaɗatno e makko ko wiyete ko mandat d'arrêt international Côte d'Ivoire neltiramo so ɗum ala ɓe mbaɗa ni on jii yeruji neɗɗo na waɗa bonande kono foppe muɗum inde gandi ñawore nden no gasa ɓaari en nani joni kañum o koɗo meɗen ko holli wonde ñawore nden no wawi wadde si tawimo toon ɓar sa daari wanno na gohoni bonnuɗo fatto e leyɗi goo ñaworde nden wadde e ɓaawo makko kono tigui tigui o kase ɓaari haray ñawore taƴan nden yani e hoore makko ñawore nde yani e hoore makko kono beele Côte d'Ivoire ta rofitiramo goo ɗiɗɗiɗi beele so tawi woni ñawore nde gonɗi e makko est ce que ñawore nde wona joni ɓe ndiwtiɓe mbi ko ha nogasi joyi joni ko no noon woniri Harouna Paté Barry radio ko sayi en waynodiri wano ɗo mi jokkito yewtere nde mi hewta Congo Brazzaville kañum kadi mi jaɓɓo Djibril Anne holko hollata ko fati e kañum nde ñawore Djibril Anne
Fatimata Sisa Wande a salminama ko fate ñawore Tama Sankara. ñawore nde ɓattitinama to wiyama hande ene waɗe fayida muɗum wodata saabu fayida muɗum fonno wodde ko guila hanki nde saaha nde wonno nde o yalti aduna koye ɗin sahaji aduna o fonno darade ngam wawde wadde ñawore nde laato accama noon ha oɗo saaha duuɓi e kitali e bandu men wiyama joni yo waɗe ñawore muɗum oɗon gandi fayida muɗum waɗata ɗo ngam kadi ɓeɗo tuumaɓe kadi ɓe tawtortaki wontata tan ko ñawoje politicien. kono noon woniri ka kowal temeɗɗe ɗiɗi e nogay e goho capanɗe jeeɗiɗi e jeegoo temeɗɗe jeegoo e capanɗe nayyi e nayyi sappo e ɗiɗi e capanɗe jeetati ko ɗo rewro toon tawde ɗe amen ka taskara mon tottama konngol ka RFI fulfulde no woni noon yewtere nde no fewti hande fi kañum nde ñawore warango Tuma Sankara nattirande yeeso koɗo amen ɗimmonno ka ɓoggol e o saayi ɗo Dawda Diallo immorde Burkina Faso a salminama Dawda. Assalamu alaikum ndeni to jamtal haray e Dawda hiɗa falti fi toɓɓere nde ko fi kañum go nde ñawore e wargo o Tuma Sankara hiɗen andi udditano hanki kono nattirama kañum kadi ñande nogay e jowi ndu lewru kono buy haray hino wuuli ita taw haray suudu ñawirdu ɗum watta ñawore wondude e haƴiga ko honno hiruɗa? aywa on jettama sanne haala jonka sariya haalete koye suudu sariya ndu ɓe noddi ɓe udditi dossier Tuma Sankara o egan ɓe wama do dossier on fa hannde ɓe fiiti jiidal ngal ɓe hokki rendez-vous fa hannde ɓe hokki semaine aji ɗiɗi faɓe yiida tano minen komin jii e majjum ni ɗum kay yo jangginan ɓi adama fuu janggina ɓiɓɓe Burkina e adunaaru fuu ɗo hollita neɗɗo so tooñake neɗɗo so waɗi bonanda itti yonki waɗi injustice so ko juuto neeɓe fuu goonga ka wara ndelle neɗɗo fuu tinno tawi ko e golleji muɗum to naata e saɗɗaji bonɗi wala ɗum minen min jii ka noon minen du yimɓe droit de l'homme nomin dari e majjum fa goonga o laato to ɗum to laawol ngol bonne ɓe nomin kaaja goonga sanne min anndita moye waɗi Tuma Sankara ɗume suudu baaba makko waɗante fa heɓa kañumen nde suuro e reeno ene hannde onon hiɗon darani haqqeji neɗɗo mi falte anndude ko honno onon hiiru ɗon ko tawata ko ñaawodede no waɗde e ɓaawo tuumiraɓe wargo gon wonugol hoore wargo kañum Tuma Sankara ɗum gano Blaise Compaoré e Hyacinthe Kafando ɓarɗe nganndi ɓen ɗon on tawaka ka ñaawore. aywa goonga so goonga ni Blaise Compaoré e Hyacinthe Kafando tawaka e jiida nga ka noon jama on avocat ɓe fuu ɗum woni haala wi ɓe tinno ɓe wartire ɓe hettinane fa goonga on yiite seɗe ɓe andite ko dartinte ka noon yimɓe Burkina ɓeɗe muɗum beela ko ɓe waray ɗum par ce que min jiɗi laawol ngol laaɓa sanne kono noon woniri Dawda Diallo mi accitima wano ɗo immorde to Burkina Faso daraniɓe hakkeji neɗɗanke kañum nokkure nde e ñalla e jaam ka RFI fulfulde mi hewta kañum kadi Bamako mi jaɓɓo Ibrahima Sow a yettama hiɗa heeɗa ko fati e lefol ñawore Tuma Sankara to ɓernde woni hannde min kam yandam so tawi tan kay Blaise Compaoré kam arani tawtere e ñaworde kanko e ɗimmo makko so ɓen kam garani e ñaworde min kam e yandam ne famɗi ko nafata puɗɗima ñaworde hanki kono ɓe dirtini kadi ɓe mbi ha 25 lewru ndu kadi so ɓen kam tawtoraka min kam e yandam koɓe jahan tan ɓe daroɓe kala koɓe beela ɓe garta tawa ala fof ko nafata ma Blaise Compaoré hoore mum ara saabu kamɓe ɓuuri tumede so kamɓe tawtoraka ɗum kam ala fof ko nafata woniri heɗiyankoɓe amen ka RFI fulfulde ko ɗo won en waynodirde hannde mo kala holle miijo muɗum ko yowiti e lefol ngol o weltanama fota ka sengo karalaji wonɗo kañum kadi saabu kañum e jewte hewti o nokku kala ka hikkoron Ibrahima Ba o weltanama fotan noon wotan yejjutude e janggo e oɗo saaha kadi en wontidday e nder kañum yewtere wotere nden kono ko toɓɓere heyre
hannde en yewtay ko yowiti e kañum ɗe marque walla pesi rentorɗi ñaw nawna jonte mami wiya palu ko tawata no yewta fi muɗum ko ɗum woni ko yewtete jango ka taskaram on tottama kongol ka RFI fulfulde. Fatoumata Sisawane. Yamde sappo e tati fawi silmaji sappo e jowi labeto Guinée ko on wakkati ɗon kadi